tigi bandiraɓe dine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalono men dendagal wondi mono gonɗon ɗon foof yo Thierno Abdoulaye an a salmina weltanama seydani yo jaam Allah kisalono ma jarama no fewi e namdal maɗa ko wayno Omvs woni organisation mise en valeur pour fleuve Sénégal yo woni organisation gandanɗa hoorema baɗowo ƴeewo beele ina waɗa valorisé fleuve Sénégal rendi ɗum ko leyɗele tati Mali e Sénégal e Mauritanie yo donc namdal ma hen ko beele ngoɗo maayo ngal ɗo dendal tawde ko Guinée ɗum ummorto holi caɗele gonɗe toon beele Guinée wawa uddude château o mumo ndiyam ummotoɗam toon ɗam maayo ngo natta wadde valeur walla holi caɗele gonɗe hen e ciftinen yimɓe tan Omvs woni mise en valeur organisation pour la mise en valeur fleuve Sénégal waɗa créé ko 1972 ko 11 mars 1972 waɗa créé e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e lewru mars tata ɓuuru e Nouakchott yo ko lamɓe ɓeɗo jooɗi mbaɗi ɗum créé woni lamɓe laaminoɓe nden ɓe woni Léopold Sédar Senghor en e woni e Modibo Keïta en e ni woni e Hamad Ould Dadda en e ɓeɗo mbaɗi ɗum créé e 1972 e joni noon sato o noon ndiyam ɗam e woni hen ko ummorto la Guinée e Guinée kadi ndiyam ɗam ɗon kadi ɗam heɓata kadi woni hen ummorto ɗum kadi banggueji goɗɗi e woni Guinée waɗa associé ko ina yooɓe impôt kadi ne jogui nafoore tombe ha heewi kala ko Guinée yiiɗi gollude oɗo diwan woni plateau de château d'eau d'Afrique ɗon wiyete ko château d'eau d'Afrique woni diwan e plateau de Fouta Djallon e la Guinée to Fouta Djallon ɗo ko ɗon e plateau ndiyam ɗam ko ɗon ummorto e ko ɗon ɓuuri hen heewde kono toɓan ummoro ɗon telluyo gaay yo kono noon leeli waɗede e wano laamuji la Guinée a raison politique pour wasde wadde développer région e laamuji la Guinée ne gandi oɗo région ne wawno jogade Guinée foof kono noon ɓe mbaɗani ɗum valorisé ɓe mbaɗani hono ɓamtorto wan noon no wawi taw wonɓe toon ɓe probléme politique eɓe jogui ɗum probléme politique yo donc ni woni e kanko oɗo organisation e ndo waɗa créé nde ko ɗeɗo leyɗele tati tawa ndendimo woni Mali e Mauritanie mbiɗen e Sénégal Mali e Mauritanie e Sénégal e jogo waɗa duuɓi oɗo jogo kelal waɗa duuɓi oɗo to jogo kelal woni uddidde barrage uji ɗi e ƴewde ndiyam ko ƴeŋnete no foti Mali ne jogui foti ƴeŋnude e Mauritanie ne jogui foti ƴeŋnude Sénégal ne jogui foti ƴeŋnude selon goto fof no yidde mum foti e goto fof ko rokka métre cube yo ƴeŋnu yo e yimɓe kadi wurɓe diwan hen no guuri hen mbaɗi hen guese muɗumen ne doosa hen e joomen jawɗele en ne jarna hen yo donc firti ko quoi qu'il arrive maayo ngo ko kamɓe ɗeɗo leyɗele tati ndendi ɗum kadi hay goto asata maayo wongo ummorade nokkuji mum nder leydi mum wiyana ene hawrdina e maayo ngo ina tourna ndiyam ɗam ɗum ko interdit waɗa interdit gila hen ɗum fewna yo ko maayo ngo tan naftorte yimɓe ne tacca hen woni keeri kadi yimɓe ne jarna hen jawɗele muɗumen yimɓe ne doosa hen guese muɗumen ne mbawi wadde hen petit barrage uji kono toon barrage uji taw ko rosde guese tan taw wona wiide no asa maayo honno Abdoulaye Wade wi no waɗa ɗo ni e waɗi ɗo saaha wadde wino no asa maayo nder ferlo to Jolof to maayo ummoro toon ara ha tukko e maggo e ndiyam ɗam fata toon yo donc Mauritanie wi ala ɗum wonata Mali haalani haydara ne deƴƴi kono noon ina anda Mali jaɓani kono Mali deƴƴi tan haalani na andi so accidiɓe e Mauritanie tan ɗum wonata donc ɗum waɗi kirel hakkude maɓɓe puɗɗi wiide ɓe guirbodira ni woni Mauritanie wi wonde kala Sénégal naji gonɗo e leydi ne rokki ɗum ɗo e quelque temps yo yalta e ɓe ni woni ɓe lurdi sanne no fewi ha ambassade uji ɗi mbaɗ noddita pour consultation donc aduna ngo fof rendi Mali ari wi wonde wadda ko kañum tooñi e ɗum ɗon wonno e accord he ɗum wonata yo donc wadda wi ka Sénégal no sohli ndiyam no jogui projet ji e ni woni Mali wiɓe soɓe cohli ndiyam ɓe jogui projet ji ɓe jogui ndemeji ha heewi fleuve de Gambie nan ɗon pourquoi o asani fleuve de Gambie o nawa ɗum e kanko e Gambie ndendi o haalda e Gambie no jogui maayo manggo hono ngon ɗon o haalda e Gambie ngon ase e hawtoya e maayo ngo yiɗi ngo kono wiyata komo asa ɗum e dendal to ni woni wadda andi kañum tooñi dañata woni finalement Abdoulaye Wade woppi on ɗon projet yo arti wontiri wonno ɗo tawi yimɓe he puɗɗima yaltude nden Mauritanie kadi wonti puɗɗi wadde probléme yo ɗum ko ɓooyani ko yo e tigui rigui laaɓi ko tan hono namdal maɗa e ngoɗo maayo ngo waɗani fayida yimɓe foof kono kadi e ndiyam ɗam fof wona Guinée ummoto fleuve du Niger woni maayo ummorto ngo Niger rewgo e nder Mali gandanɗa hoorema ina deela ndiyam muɗum ha dendagal e diwan plateau de Fouta Djallon ina deela ɗum e dendagal maaje Mali ɗe e maaje ɗen ɗon kadi ne juppa e maayo fleuve Sénégal ngo woni maayo rendago ɗon ngo e o joni noon e namdal ma la Guinée ko naftorto hen ko ina cikken
hen walla mbiyen ɓuri nafoore ko Sénégal e Mauritanie naftorto e fleuve Sénégal par ce que eɓe jooɓe impôt muɗum kadi kala projet mo guine jogui ko fayi e ndiyam ɗam pour wawde ɗam continue arde e fleuve o woni maayo ngo woni renduɗum ɓe ina dokka ɓe e jawdi ɓe mbawa wadde barrage uji mabɓe kamɓene ɓe mbawa fewnide ɓe ƴeewa koɓe gurdi pour ko wayno barrage uji ɗi wona tan ndiyam jarata ɗam ko électricité kadi woni courant ina yalta hen ene nafa no fewi e ko ɓooyani ɗo ko tan e Guinée Alpha Condé signodiri e Omvs en ɓe woni Sénégal e Mali e Mauritanie fodde wonde 500 milliards e francs CFA 500 milliards francs CFA ɓe peewa e chinois ji ne mahanaɓe barrage goto e plateau de Fouta Diallo ɗo wuuro wiyetengo manda ko Kuka Tamba woni lagginnaɓe mbawi andude ngo no wuuro ɗon barrage o mahate barrage électrique woni barrage courant mo ganduɗa hoore ma waɗa alimenté e fodde wonde méga wattuji kewɗi e diwan o pour ma heeɓa hen courant donc waɗi ɗum financé e ko OMVS woni ɗum ɗo Mauritanie e Sénégal e Mali mbaɗi financé on ɗon barrage donc laggine goho ɓe mbawa barde ndiyam ɗam soɓe mbaari kamɓe fof ɓe joloto ɗiɗi a wawa ko dañata an ɓuuri hewta dañata hunde kadi mbiya wonde aɗa haɗa ɗum neɗɗo goɗɗo wawata wonde kadi ndiyam ɗam fof ummorta ko laggine eyo so tawi ɓe mbaari ɗon ɓe mbarani ko Mali ɓe mbarani ko Sénégal ɓe mbarani ko leyɗele ɗe fof e miskine wonɓe on diwan ɓe fof kadi ɓe mbawa projet muɗum hay goto waɗa ɗum wadde milliard uji muɗum hay sinno ko Amérique ari wawa wallude waɗa ɗum ɗon soɓe mbaari ɗum tan guure ɗe fof on diwan heddi caggal ko sa baari ndiyam firtugo arata so ɗam arata ala sago ɗam fay hoto ɗam fayata ɗam fayata ma ha ngala fof ɗam fayi donc firti ɗam ruttoke e guure ɗen ɗon donc laggine fof no heddi caggal ko fof yoloto donc firti ko on projet e haalata ga wondi ko wonata miijnaki yo way kono wiide ne ngabba dowas man taw ala avion ala haydara tan ngabbira koyɗe maɗa ni yo donc firti ko ɗum ɗon wonta Guinée kadi watta ɗum ko nafoore mum hen ɓuuri hewde ina wayno ko Guinée naftorto OMVS ko ɓuuri hewde ko ɓen naftorto ko firti ko yimɓe fof naftoro hen yo donc région de plateau de Fouta Diallo o woni wiyete château d'eau d'Afrique woni château ndiyam Afrique ewa donc firti ko OMVS no nafa no fewi e leyɗele fof naftoro hen surtout Sénégal naftoro hen sanne no fewi wan noon jogui ko remoɓe kadi diwan Dande Maayo o fof no naftoro hen e Mauritanie ko aynaɓe e kadi no ndema kadi diwan Dande Maayo Mauritanie o fof no rema hen ewa Mali pareil ko noon ewa Mali kadi e ndeelam ngaro jam ɗam kadi Mauritanie ndiyam ɗum fo château o feccere en ummoro kadi la saabu woni banggue Mauritanie to hedde kaaƴetoɗe frontiére mabɓe e Mali la saabu e nder Mauritanie e toon e gandanɗa hoore ma ndiyam ɗam kadi ummoro toon Sénégal no ndiyam ɗam kadi ummoro ɗum diwan e Gambie toon ummoro ɗum maaji kewɗe nana jahana kawritiya e ndiyameji kewɗen toɓa partout no gara ina kebbina maaji ɗe wona tan laggine ummoto Guinée noon ummoto toon presque sa jola mbiya 60% ummoto ko laggine 40% keddiɗo ummorto tan ke diwan hen ara yo donc firti ko e laggine ene jogui to heedi ha heewi kono noon ko nafoore muɗum mere woni hen firti ko laggine watti hedde ñamde OMVS guila haydara naftoraki hen ko ndiyam tan toɓo jam tan yahana deelo eɓe jooɓe kalisaji ɓe ñaama yo way kono gandanɗa hoore ma ndiyam tan toɓo ina toɓa tan sa tooɓi tawa so tooɓi to galle ma to ko hoto gallam ga tuɗata mi wima wonde tawde ko noon an ala to tuɗata mi rokkuma kalis pour goppa ndiyam ɗam mbasa ɗum barde yo ko noon tan way yo taw awa so on somi baari ndiyam ɗam duwas ma ummoto ala ko mo nafatami te somi baari ɗam gallam ko yolto kadi donc kono noon mbaɗen masala tan wima ɓe rokkuma hunde e kala hitande walla kala lewru goppa ndiyam ɗam ara e sa woppi ari a woppata ara sa woppani arani kadi sa baari ko galle ma yolto donc ko ɗum woni ɗon donc firti laggine e Sénégal e Mauritanie e Mali foof ina naftoro ndeɗo fedde sosande Mauritanie 1972 ko toon nde sosa e juutedi e maayo ngo ko 1800 kilométre e ujunere e temedde jeetati kilométre ɗam ummortoɗo ha ɗam tuggoyo e banggue Rosso Mauritanie to e to banggue ganduɗa hoore ma Saint-Louis to Ndar ma ndel ɗo photoje e barrage uji ɗi e gueɗe kewɗe e leyɗele kewɗe naftortoɗe hen yo on calminama beltanama ɗum ɗo wonno jaabolam e OMVS yo ko nafoore kamɓe fof ndendi kamɓe fof kawri e ko ɓooyani ɗo koni 2019 ko Ibrahima Boubacar Keita yo Allah yurmo ɗum kañum joguino gandanɗa hoore ma e gestion e OMVS o yo nafoore mum no heewi sanne no feewi ene woodi barrage e ndiyam yimɓe ne jara hen ne woodi courant yimɓe ne kuɓɓa hen nafoore muɗum gasata yo calminama fof beltanama on jarama